alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min jettimo no feen jagulana e umra be ton tawro jeba kumpi tal e demgal pular gardinindi ko ni sifori hono on taw ko jawrgal kalkal ko fatande leedi jati golla mu wawi hollir to bangi ko faate on do saha hono kon ka bangi ko faate yuuni tal e lipsare fro gede hono on umar jo se podi mbadi do gila do no sota yotti boge e wuro niwadi ko faato bangi yo nyaawore wade tigon e loindo hono warango hono on suka boge daaji dental landa bi lulno go be mbay do wadde yewtere mabbe ngam poli tan haajirde be jabani to bangi ko faati hono resultaaji ko wotedi di non tigi sin jetti mon no feen jagudo na yaw murabe ton tawdo jeba kumpi tale demgal pular no mbiru ne ni e gardindi hono jawrgal kalfinangal ko faati der leedi e jaccingol lamuji o wawi wulhamel lemin o wawi huccidde to bangi ko faate hono jeyndiyankoɓe ngam holli tan duwanadi hono on suka beteɗo Oumar Diop tawi ko mbo fittal mum heddi goto e commissariat ji tawi ko ɗo e nder Nouakchott legal nodirtengal hono sepha o wawi noon hollidde oɗo saaha ma laamu ngu waw darade hen lang ngam kadi wawde yurnitade nebbisade tengti noon wadde hen loyidoji taw kadi ko loyidoji labtuɗi ceer e wiide hono jagorgal ngal o wawi noon hollide ko faate hono ɗeɗon gueɗe kono kadi ha joni hono jagorgal kalfinagal ko faati nder leydi jaccingol lamuji ne duwono hono galle hono ɓen tawi ko biyetel Oumar Diop e wondude hono on tawi ko suka ɓogge naajo basɗo fittan mum kañum to bangi ko faate hono seppoji ɗi biyeteɗo Mouhamed Lamine Wul Samba tawi kadi ko basɗo fittan mum to bangi ko faate hono seppoji to wuuro ɓogge hono jagorgal ngal wawi holli tan to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe ko ngam kadi ko gueɗe musɗe sanne e wiide hono jagorgal ngal o wawino hollude ko faate hono ɗeɗo gueɗe foof kadi ma mbaw nebbisede e yurnede no hannirta niyete hono procureur taw kadi ko Nouakchott bangi e rewo bangi funnangue jafuɗon o wawi holli tan to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe nde wonno ko kanko jiimi to bangi ko faate hono falndetirtede hono sepha o wawi ɗon hollide to bangi ko faate hono oɗo saaha loyndo ngo ina jokki ngam ƴewde to bangi ko faate hono oɗo suka biyeteɗo Oumar Diop mbo fittan mum heddi e goto e nder commissariat ji tawi ko ɗo e nder lamorgo ngo o wawi wiide tan e oɗo saaha hono ɗeɗon gueɗe foof eɓe jokki ngam wawde nebbisede yurnitede no hannirta niyete e wiide hono on taw ko procureur taw ko hono onon bangue taw ko bangue noddirtede hono legal noddirtegal hono elmina no sepha to bangi ko faati ha joni koye on ɗeɗon gueɗe tan to bangi ko faati oɗo saaha tengti noon hono o wawi holli tan kala ko gueɗe to bangi ko faati ñawoje ma mbaw rewnude hono gueɗe ɗeɗon ha ɓeydo labde ceer tengti noon to bangi ko faati hono wargo hono on biyeteɗo Oumar Diop e wiide makko ñalawma hanki o waɗi seppoji gila ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha yetti hono wuuro Nouadhib e wondude to bangi ko faati hono wuuro ɓogge ha fittande wotoro wasa hen to wuuro ɓogge to nde wonno hono ɓeɗon sukaɓe kamɓene ɓe jalti ko gam wiide oɗo saaha ɓe cohli ko ñawore wabɓe hono ɗeɗon gueɗe kamtorde tengti noon to bangi ko faate hono ɓe ɗiɗon policier ji tumaɓe ko kañumene mbaɗi hono ɗeɗon gueɗe kamɓene ɓe mbi ko yo ñawore waw rewnede e mumen e wiide hono ɓen taw ko sukaɓe seppuɓeɓe gam noon to bangi ko faate ɗeɗo gueɗe ha mbaw kadi waɗede loksito ha ɓeydo labtude ceer e wiide hono ɓen sukaɓe seppuɓe ɓe heblo waɗi ɗo taw kadi heblo ngo ɗon koto bangi ko faate hono pelle société civile tawtorama ɗum noon yoga yimɓe hewɓe tawtorama ko faate hono ɗeɗon gueɗe ɓe mbawi kadi yewtude hen to bangi ko faate hono ɗeɗon gueɗe gam yewtude hen tengti noon to bangi hono gueɗe jangde wondude hono fedde UNESCO ko kamɓe juɓɓino to bangi ko faate hono ndeɗon yewtere tawi koto bangi hono gueɗe jangde ɗo no hanndini kono kadi tawtorama ɗum hono pelle kewɗe no mbiɗen ni hono pelle société civile tawtorama ko faate hono ɗeɗon gueɗe gam kadi wawde yewtude hen holno ɓe mbawata wadde ha gueɗe ɗeɗo foof kadi ɓeydo wawde yarude yesso ha ɗeɗon gueɗe ɓeydo wawde moƴƴude no hannirta niyete
jonde wonde hubbidama ɗo waɗɗani hono ndeɗon jonde taw kadi kamɓene ɓe kalano hen koto banggue ko fati hono ɗeɗon gueɗe tawtorama ɗum noon hono ɓen tawi ko kañumina koyemumen ina kumpiti ko fati hono ɗeɗon gueɗe oɗo wawi haalde e fandu haala hono Ayaw Mouraɓe toon gam tan hollidde ko fate hono ɗeɗon jonde ndeɗon ko jonde wonde fayida gueɗe kewɗe wiide makko ma mbaw dañede hen tengti noon to banggue gueɗe e taw ko société civile ha yetti hono gueɗe e jeydiyankagal hono ɓen kamɓene ɓe mbawi wadde hono jonde taw kadi jonde ndeɗon ko kala saahaji ne waɗa taw koto gueɗe banggue ñawoje ɗe ɓinodirta hono dossier bonande jawdi hono duuɓi sappo ɓennuri ɗi hono ɓen jonde ndenoon wawama yowede taw ko goto e avocat ji Mouhamadou Wul Abdoulaziz noddirteɗo Wul Chiddou ko kanko tigui haali ɗum ɗon to banggue ko fate hono ndeɗon jonde taw kadi jonde ndeɗon koto banggue hono ñawoje hono ɓen tawi ko wondunoɓe Mouhamadou Wul Abdoulaziz tawi ko tumaɓe hono bonnude hono jawdi leydi Mauritanie dental landaji lulno ngo kamɓe de eɓe kaɓodiri oɗo saaha gam ni salade to banggue ko fate hono jencudi hono woteji leydi Mauritanie to banggue ko fate hono sardiyankoɓe ina tawtora hono ɗeɗon jonde hono landa IFP e landa tawasul e wondude hono landa APP e landa sawab e landa RFD ko kamɓe mbaddi junggo e fandu ko fate hono ɗeɗo gueɗe gam ñingde tan hono woteji ɓennuɗi ɗi to banggue sardiyankoɓe e wiide mabɓe oɗo saaha hono woteji ɗiɗe ndewani lawol e wiide mabɓe hono lawol taw ko lawol hono on taw ko noddirteɗo hono tubanaɓe ɓe mbawi ɗo yuɓɓinde ko fati hono ɗeɗon gueɗe taw kadi ko lawol hono mourite en gardugol hono Cheikh Ahmadou Bamba Ba ɗum ɗo noon ina mawnine e kala saahaji ɗo e nder leydi Mauritanie ko ɗum ɗon saabi wawi kadi mawnede kono noon koye less jimadi hono jagorgal kalfinagal to banggue ko fate dine l'islam e jangde lesli oɗo wawi hollidi tan to banggue hono gueɗe Cheikh Ahmadou Bamba ko gueɗe mawɗe sanne wadde noon ko gueɗe kadi jokkodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawde noon ko ɗum ɗon ina mawnine e kala saahaji kamɓe koye mabɓe eɓe jogui hen weltare mawde oɗo kadi wawi hollidde kañum de jeeya koye ɓen taw ko mourite en kono kadi ina hollita tan hono ɗeɗon gueɗe de ko gueɗe baɗɗe fayida nde wonno goto mabɓe kala ma waw siftorde hono ceerno o kono kadi goto mabɓe foof kadi ma waw kadi ɓeydade darnade to banggue dine l'islam min jettimo no fewni jagoɗon Ayaw Mouraɓe toon min gartamon gardedi pompital hono jagorgal kalfinagal ko fati nder leydi jatingol laamuji ina dono hono galle Oumar Diopen suka basɗo fittare mum to banggue ko fate goto e commissariat ji tawi ko ɗo e Nouakchott hono seppoji juɓɓinama hanki ɗo e Nouakchott ha yetti hono wuuro Madib e wuuro Obogué ha fittande wasa hen hono dental landaji lulnogo ha joni ɓe kollire kamɓe de ɓe jaɓani ko fate hono woteji ɓinoɗi tegno to banggue résultat ji he muɗum oɗo saaha ɓe ñaagui koto banggue hono fedde halta lawɗe woteji yo gurni hono ɗeɗo gueɗe noon tigui min jettimo no fewni jaggudo noon Ayaw Mouraɓe toon tawde jeeɓano kumpital e ɗemgal Pulaar min dokkimon fotore so Allah lamɗo jaaɓi janggo jamma so waktuji nogas payi hojema capantati taw ko ɗo e Ayaw Mouraɓe toon jaam to jaam gaya jaamla hakkude o yo Allah waɗa min jaamu